Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama, on tolnama ka lawol kisal, on tolnama ka réseaux sociaux ji men fof. Haray meɗe wi'a on ko saɗi moɗon, ko toli moɗon. Haray hiɗen arde ɗo e welo welo molanango nde tawde. Haray ɓeɗo karamokoɓe meɗen Oustaz Ibrahim Athalis, haray hiɓe waɗande en ɗo mawdu ko concerni oɗo julɗo. Haray hiɗen weltanoɓe, hiɗen wernaɓe, hiɗen jarnaɓe fota. Haray onon kadi wonɓe men e suivre ɓen gila ka lawol kisal ha e réseaux sociaux ji ka hattoyi wo ka hewtoyi. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna. Haray wano gelorɗon noon, oɗo mawɗo mo ɓe subani en fi neɗɗo julɗo on, ɗum ɗo koko concerni en en fuu. Haray koye en ɓatto jentoɗen luɓen ɓe nanɗe men ɗen e faamuji men ɗin, fi en waawu faamude koko ɓe woni e maakude ɗo, hara en waaway gollitirde no nafirta en, inchallah. Haray meɗe wi'a on ko toli moɗon Cheikh Ibrahim. Haray miɗo humpita on ɗon kadi Cheikh Ibrahim, haray musidɓe men ɗuuɗuɓe no jenti on fewndo ɗo, hiɓe siivude en, ɓe buy e maɓɓe ɓe nootike. Haray meɗen wi'a on tafaddali ya ustad. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: "إن الدين عند الله الإسلام." نعم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله القرشي العربي وعلى آله وأصحابه ومن نهج منهجه وسلك مسلكه واستن بسنته إلى يوم الدين. نعم. وبعد. يعني، إخوتي الأعزاء، إخوتي الأفاضل، أصحابي الكرام، أحييكم بأحسن تحية، وهي تحية أهل الجنة، نعم. قائلا بكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله، شيخ. Haray, naam, musidɓe ɓe ɓaawo yettude Allah, tedduɗo, towɗo, seniiɗo, on Allahu daaluɗo ko deftere makko teddunde. O tentini pellet, woni diina jaɓeteeka kanka Allah, ko Lislaamu. Naam. Ɓay feƴƴi ɗon, en du'ano Nelaaɗo meɗen, sallallahu alayhi wa sallama. Naam. Kanko kala e ɓeynguure makko, e sahaabaaɓe makko, e kala iwtirɓe ɓaawo makko, e jokkutuɓe sunna makko, no moƴƴiri haa ñande darngal dari. Amin. Naam. Haray ɓawti ɗum, yo siɓɓe heɗiiɓe men, ka woɗɗi e ka réseaux sociaux ji, haray miɗo hiwro on, hiwraango yimɓe aljanna, miɗo inna on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on acce hakke, naam, yo siɓɓe julɓe. Faandunde an nden e bugagol oɗo audio, haray wonaa wonde manna ko fii yo mi yi'an, maa fii yo mi tawi tun. Ko min kadi ko mi heɓu ko mi contribue ka telle ma da'wa. Inchallah. E honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e maaki hadise maɓɓe, "Ballighu anni walaw aya." Naam. Yettin hay so ko aya. Yettin ko nanirɗaa ɗon hay so ko aya. Naam. Min kadi miɗo faala contribude, walaw bi aqall min al qalil, tawe ka telle ma da'wa, fii mi heɓu baraji oɗo da'wa, ko waɗi miɗo jooɗi ɗo, miɗo hettini ɗum ɗo. Inchallah, inchallah. Haray wonaa jannguɗo ko janngintiniiɗo, wonaa faamuɗo ko faamintiniiɗo. Naam. Ko taalib, kon tun o yiɗu, o reerɗu. Naam. Haray si tawii faljere waɗii toon, ko immorde e seytaane, immorde e min. Naam. Si sawaaba heɓike toon, haray ko immorde Allah. Haray miɗo torii Allah, yo Allah waɗan ɓe yoɓu on, onon ɓe wonɓe jentaade. Naam. E mi wonɗo waɗde, ɓe wonɓe immanaade ɗe golle. Beru kon ko min waɗi ɗo seeɗa ka lewru suumayee ɗo, yo Allah waɗan ɓe ɗon ɓuri moƴƴude. Amin. Si feƴƴii ɗon yo siɓɓe, haray miɗo yewta en seeɗa ko innetee ko yowiti terle ma julɗo. Naam. Goɗɗo si woni e julɗo, ko honɗum waɗɗii mo? Naam. Hiɗen wi'a winndannde men nden, al muslimu wa ma yajibu alayhi. Naam. Al muslimu wa ma yajibu alayhi. Julɗo on e ko waɗɗii julɗo on. Naam. Kono ado mi naatande ka mawdu men seeɗa, ɓe ko Allah waɗan ɗon muyiwo. Naam. Miɗo waɗde ɓe nde kon tamhid. Mi yiltito ka ndaɗɗuɗen to, ka aaya men. Naam. Ka wiɗen ɗo wonde man Allahu lanɗo towɗo on kanko tigi o daali ka deftere makko. Naam. Ko diina jaɓeteeka kanka Allah, ko Lislaam. Naam. E yo jaka si wonaa Lislaam, haray ko meere. Naam. Kala ko goɗɗo diine ni, si tawi wona l'islam, haray ko meere. Naam, no Allah tagiri banu Adama, ko ma o heɓa ko o rewa. Ɗum ɗon ko nature makko. Ko ma o heɓa goɗɗum kun o teddini, kun o accani, kun o rewa. Ɗum ko non Allah tagi bani Adama. Kono non, ɗin ko o rewata kon fof, yo Allah lanɗo wallu mo hara ko l'islam o diine. No woodi woɓɓe ko leɗɗe, woɓɓe ko sanamu, woɓɓe ko ɗum, woɓɓe ari haa tawi ko hakkille ɗen ɓe rewata. Wona ɓe yimɓe hooliiɓe technologie, gannde, kala ko wolanɗaa ɓe, ɓe hoolotaako sina science. Ko science on pet ɓe hooli. Naam, ɓen ɗon kadi ko ɓe hooli ko haqqille maɓɓe e technologie maɓɓe on. Ɓe hoolo science on, ɓe pottina Allah few. Aywa, ko ɗum woni diina maɓɓe. Ko ɗum waɗi ka diina, a gomɗinta Allah, a jaɓata l'islam fii ɓay no yaadi e technologie on, technologie on ƴerritike. Ɗum no ari e faljere buy, terlema intellectuel ɓe. Kala ko wolanɗaa ɓe ka terlema diina, kadi saɓina a science on no woni. Ko non, ko ella ma. Ko ella. Si science wolaano, a hoolotano ko. Ɗum non ko e goɗɗo jaɓi. Hara yo naa fii science woli, o jaɓirta diina Allah. O jaɓay ka. Inchallah. Jooni ɗe yiltito ka mawdu men. Inchallah. Jaaraama Sall. Jooni ɗo eɗen wiide julɗo. Julɗo ko jaɓuɗo diina. Ko jaɓuɗo diina. Waɗi ɓe inna ka tawhid ma ka aqida. Catégorie diina ka maratibu diina. Eɗen anndi ɗen fof, eɗen jannga ɗi bimbe kikiɗe. No woni. Eɗen mari tawɗo nden ko al islam. Aran ɗum ko islam. Jooni ko non islam ya jamaa? Question labaɗo, Oustaz. Ko non islam? Hannde no ɗuuɗi e julɓe ɓe lanndoto ɗum, ɗum hara ɓe anndaa few. Naam. Naam. Woodi woɓɓe, enen ko annduɗen ka lugatan, si innama islam, ma ɗum julɗo ko juuloowo. Ise maana, si ƴetti maana on ko juuloowo. Si ɗa julde ɓe naka julɗo. Naam. Julɗo on ko jaɓuɗo l'islam. Inchallah. Julɗo on ko jaɓuɗo islam. O jaɓa mo banŋeeji makko ɗin fof. Ko ɗum waɗi joomiraaɓe tawhid ɓen ni, al islam huwa al istislamu lillah. Hari l'islam o ko debbinanagol Allah. Ko jaɓangol Allah. Ƴetta a fof ma okkitira Allah. Na ya lanɗo. A foppu ma ƴetta jonna Allah. Jonna Allah. Naam. Ko ɗum woni al istislam. Ko ɗum woni jebbilanoɗa Allah, kono ko hella on to ko tawhid. Tawhidan. Ka wuutindingol mo. E nder ko rewata kon, waɗa mo kanko tun ko o gooto. Jebbilana ɗo piiji ɗin fof ko rewata kon ƴetta ɓamana Allah. Hasa wal islam. Ko ɓe inna al islam wal istislamu lillahi bi tawhid. E hoore ɗon kadi hattaali ɗon tun. O inni kadi wal inqiyadu lahu bi ta'a. Hoore ko okkitirɗa, junnuɗa hoore ma kon Allah. Ko ya yahu ka makko. Ɗowa yaha ka makko. Soggoɗa yaha ka makko. Honno yarata? Bi ta'a, ɗoftagol. Oustaz, hulugol Allah wona dogugol pottito. Wona dogugol. Hulugol Allah ko dogugol yaha kadi ka makko. No gasa min si mi hulima ma a huli lanɗo, ɗa wawi yaade pays goo. Ma si miɗo ñawlima ɗo, mi wawi dogude ɗo, mi yaha laawol ɗo, mi rewa toon. Mais Allah wona noon hulirta. Machallah. Allah si a hulimo, ko ya dogu yaha ka makko. Ko ya ɓatto. Ko ya yaha ka makko. Ɗum woni inqiyadu bi ta'a. Refti ɗum ɗon kadi soɓɓunugo wal khulusu min ashirki, ma ɗum wal bara'atu min ashirki. No woni. Woɗɗitanoɗa, woɗɗita ko innete kon shirku. Naam, neɗɗo yiɗa kafideede, wona noon fi Allah kam. Donc, woɗɗitoɗa kala ko inna shirku, woɗɗitoɗa fes. Ta kafu ɗum hay e huunde. Dewal ma ngal waɗira ngal fi Allah. Sa waɗi ɗum ɗon, hara an a jalti diina ka. Haray ko ɗum ɗo mi faala mi yewtude to ɓayde yewtude fi julɗo. Julɗo ko jaɓuɗo l'islam, ma mi yewta e l'islam, se naatanen noon ko on no ko wonde yewtude ɗum. Inchallah. Jooni, ɓangingol o julɗo naatuɗo l'islam. Haray ɗen inna o julɗo, si a jaɓi l'islam, saɗitoli. Kono islam accinirtama ni. Haray no woodi piiji waɗɗiiɗi ma. Si a naati ka islam, ɓe forsatama, la ikraha fi din. Ala, kono so woni ha a jaɓi l'islam, haray teddungal maɗa woodi yogaaji seeɗa ɗin ɗon haray waɗɗike ma e waɗɗe. Ɗum ɗon ma waɗaɗi. Jooni ɗen ɓanginde e majji seeɗa. Hara noon ɗum e ɗin majji ko anndugol ngol ngal ganndal ngal. Machallah. Ngal ganndal faandangal ɗon. Ko ganndal anndugol Allah ngal. E anndugol annabiijo makko. Anndugol diina Islam. Naam. Gannde no woodi adunaaje, no moƴƴi, no labaa, kono ɗe farlaaki. Allah nanngitirtaama sa waɗaali. Oustaz, on janngal économie, on janngal technologie, Allah nanngitirta on fii ka darngal. Ngal o nanngitirta on ngal fii mum, ko ganndal ngal annduɗon, anndugol Allah. Ko ɗum waɗi, So on wattani hakkille paykoy men ko eɗen longina ɓe ka ɓe fanɗi ɗon, maa ka lekkol ji, eɗen fuɗɗanoo ɓe man rabbuka. Bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka. No mari maana. Naam, moƴƴa. On joomiraaɗo ɗon, yo duwa mo anndude. Naam. Allah wonaa hoyɗeteeɗo. Allah wonaa yi'eteeɗo. Allah ko jannganteeɗo fof. Naam. Jooni hara ɓowtiki ko ma o annda Allah. O anndira Allah ka Allah ya, ka Allankaaku makko. Naam. Ɗum uluhiyya. Naam. O anndira Allah ka jeyal makko. Naam. O annda Allah ka sifaaji makko. Ko waɗi goɗɗo no annda goɗɗo hara o yi'aali mo. Naam. Kono so o sifike mo, noone ɓe sifortoo mo non, e noone e piiji ɗo gerata ɗin, ko ɗum watta hay mo annde. Naam. Goɗɗo no waawi wonde ɗo hara o yaali Amerika hannde. O yaali ka haa hannde. Kono noon an yawɗo toon, imo waawi jowaade mo anndi Amerique ɓurma an wonɗo ɗon. Fii on, kanko o janngi. O janngi ka géographie, o janngi piiji e ko woni toon. Kaza, kaza, kaza. Kono gasa an ko wonɗo a yi'u, a hayni, a anndaa ko woni nder. Haray ko ɗo en siɓɓe julɓe. Naam. Eɗen inna ara noon ɗon, o tigi anndu Allah. Jaaraama. So o anndi Allah haa gasi, o annda Nelaaɗo makko on, sallallahu alaihi wa sallam. Naam. Yo anndu ko o Nelaaɗo mo wiyeten, mo lanndotoɗen fii mum kene, man nabiyuka. Ko oɗo ma o tigi anndaama. Neɗɗo ma annda o Nelaaɗo. Sa anndii mo, goonginaa mo. Sa goonginii mo, ɗoftoɗaa mo. Kono anndugol Nelaaɗo ko ma ɗum ɗon. A waawataa wonde hiɗa iwtiri ɓaawo goɗɗo, a anndaa mo. Naam. Ƴetten anndude mo. Inchallah. Wonaa anndugol mo profondément nder nder. Kono ɓay tun ko Nelaaɗo ɓen, eɗen anndi siira makko. Naam. Pellet ɗum sa. Siira makko en annden. Pellet ɗum. Annden hayaatu makko. Annden sifaaji makko. Ɗum ko wallata kadi. Naam, sa. Allah daali, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ko ɗum waɗi ɗin piiji julɗo ka anndugol, ko ma o annda ɗum, no tawa e ko anndata ɗum. Jaaraama, Ustaz. Haray no jeyaa kadi e ko anndata fahin kadi tellema ganndal ngal ɗon. Annda diina makko kan, Ustaz. Jaaraama. Diina wonaa ñemmi ñemmi. Naam. Diina ñemmi ñemmi sellata. No woodi buy men jooni ko ñembi, no salligaade, ɓay jooni yii buy no sallige. Kono ñaawoore sallige nde anndaa. Si boni seeɗa ɓe ƴettata anndaa. Ko ella. Ɗum waɗi si en inni ka deftere men, Lakhdari ne mawɓe men janni ɓen. Ɓaawo woli, ɓay ceernoojo, addi ka deftere makko, addi muqaddima makko. O waɗi awwalu ma yajibu alal mukallaf, o inni kon tashihul iman, iman tan. Pellet ɗum. O woni summa, refti o addi ɗon. Ko ma'rifatu ma yuslihu, ko anndugol ko moƴƴanta mo wo farda ayni, o inni farda. Naam. O addi misi seeɗa, ka ahkami salati. Naam. No ñaawde julde. Wassalati, wa tahara. Bi maana, neɗɗo ma o annda fii diina makko. Naam. Laabudda o ɓe salligi, juulugol e ko ɗin piiji ma o annda. Kono si tawi ɗum ɗon a annda, hayna anta. Piiji ma ɗin fof hiɗa anndi ka aduna ɗo. Naam. Joueur ɓe ñama kala ɓe kala ko woni aduna on fof a faljata. Kono anndugol fii diina ma kan no salligol ta annda ɗum ɗon ko dayni. Naam. Ɗum ko dayni. Jaaraama. Haray ɗum ɗon ko tigi ma annda ɗum ɗon. Jaaraama. Diina makko. Ɗum waɗi ka ganndal so wattani hakkille, Allah tigi ƴettani charge. Yimɓe yaltanɓe mo fii ganndal ɓe mari baraaji moolanteeɗi Allah. Naam, naam. Ɗum waɗi Allah daali, afwan, Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam hadis, "Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi tayyib." Naam. Mo yalti, hara ko yaltani ko fii ɗaɓɓere ganndal. Ngal ganndal, ganndal fii makko. On ɗo himo fi sabilillah haa ñande o yettiti. Machallah. Bi maana so o maayi ko jihaadi o. Donc haray ganndal ngal kono. E kadi sen ndaari noone goo, hiɓe maaki nokku goo kadi, fii tellema himmugol ganndal. Naam. Man arada dunya fa alayhi bil ilm. Naam. Wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm. Wa alayhi bil ilm. Donc man arada, honno min wa ma'an, an yajma'a ma, donc ara fa alayhi bil ilm. Neɗɗo ko towirta ka aduna ɗo o ko ganndal. Naam. Ko ganndal tun towirta goɗɗo. Inchallah. Sen ndaari wona piiji buy ɓay alaa naatude fii ɗum. Haray o julɗo ɗo, o jaɓuɗo l'islam, o nootiiɗo l'islam, haray ko ma o annda. Jaaraama. O annda Allah. Inchallah. Ka uluhiyya, o annda Allah ka rububiyya, Naam. o annda Allah ka asma wa sifat. Inchallah. Ka asma wa sifat o annda ko honɗum hakkunde makko relation e Allah on tan. Himo waawi mo faala mo rewde, kono o annda honno o rewte. Ko honɗum welata mo e ko welata mo. Naam. Ko gera o laɓɓinana mo ɗo. Ɗon fof ko so anndi. Amma so annda, o jullay. No wonno. Hara ɗum non ko aranun ɗum. Jaaraama sa. Ɗiɗi on. E inna o julɗo a janngi, so a janngi haa gasi ko a gollitir. Ko yo rimu. Naam. Si rimata marsata. Naam. E inna. Al ilmu ko waalidu. Naam. Wal amalu woni ibnu. Ɗiɗo ma wonira. Machallah. Si tawi a janngi, a gollitiraali, haray nafaali. Naam. Goɗɗo ko jannganta, ko fii ko mahwal lil ummiya ko o. Naam. Ko yaltu minaz zulumat ila nur. Naam. Yo yaltu minal jahala ila al huda. Ko ko sendiri. No woni. Mais o tigi si golli e honno si janngi, gollitiral gandal makko, naam, haray ko ella gandal. Jaaraama, Ustaz. Ganda, ko ɗum waɗi joomiraaɓe iman ɓe inni, e tellema iman, ɓe inna ko qawlun bil lisan. Naam. Ɓe inna itiqadun bil qalbi. Naam. Qawlun bil lisan. Et puis wal amalu bil jawarih. Naam. Ɗum ma gollitira. Naam. Gollitira. Amma non o gollitirgol, ko ka jikku. Inchallah. Min miɗo wi'a, Islam, yimɓe ɓen gollitir. Wallahi, Ustaz. Naam. Si yimɓe ɓen jaɓuno gollitir Islam, naam, yimɓe ɓen arayno ka diina afwaja. Inchallah. Ko haqqi, Ustaz. Wonande ka golle, Islam on, o awa ɗiya diinaaji luttuɗi. Naam. Ɗiya diinaaji luttuɗi goɗɗi fewndo ɗo. Ɗi waɗaaɗi fabrikaaɗi, pagayi. Naam. Wayna kamɓe diina ka ɓe, c'est pas vrai. Naam. Wonaa non? Islam no mooɓi aduna e laaha. Naam. Few. Ko jaami al hayat. Few. Al hayatul akhir. No mooɓi no woni, aduna e laaha. No woni, Ustaz. Jooni non, an wonɗo gollude, mooli Islam ma on yi'o. Nunɗa ka golle ma. Naam. An wonɗo jannude, nunɗa. Bellete. An wonɗo karamokoojo, nunɗa. An wonɗo lanɗo, nunɗa. An ɗon alaa. Ka wonɗa o. Naam. Hadha al amal. Naam. Al amalu salih. Inchallah. Ɗum ɗon haray ko ɗiɗi. Inchallah. Tati on, si feƴƴi e toɓɓe ɗen waɗi, ko waɗɗi julɗo on kon. So o janngi, o gollitiri, hara ɓay no moƴƴi, yo o yanñu. Inchallah. Yanñugol ngol kon, ko yo o noddu. Ko wiyetee ad-da'watu ilayhi. Naam. Dafaade mo ko moƴƴere. Inchallah. No moƴƴi. Naam. Ko moƴƴi, ɗon no noddi ɓe ɗum. Ɗum waɗi hannde ka fewndo ko heewi kon, ko woni échouinde da'wa on. Yimɓe ɓen ko ɓe ndaarata ko huwata ko, wonaa ko wolata. Allahu akbar. Naam. Abu Bakr Jazairi no inni, naam, innama utiya, ata. Innama utiya al-mu'minuna yawman qibala akhlaq. Julɓe ɓen ka ɓe ardinara ɗon. Ka ɓe arani ɓe ɗon, akhlaq, jikku ɗin ɗon. Machallah. Ko jikkuji ɗin ɗon. Naam. Hiɗen anndi ɗo, so en ndaari ka taarikh Ifriqiya, ko diina na ka naatiri Afrika men ɗo. No jeyaa ko diina ka naatataani ɓe noddaali. Naam. Aray ɓe sooda ɓe. Attiiɓe arde ɓe aray ɓe sooda. Tombouctou. Berber ɓe aray ɓe sooda wonɓe e diina. Ɓe remarque ɓe si ɓe ari ɓe mari hadaraaji laɓaaɗi si ɓe. Naam. Ɓe fenataa ka coggu, ɓe janfotaako, ribaaji waɗetaake ɓe waɗi. Kala ko ɓe watta, yimɓe ɓe remarque ɓe, onon ko ni oɗon fof. Ɓe na amen ko diina amen. Yimɓe ɓen anndi fii makka ɓe waɗaali ka tawi ƴeewtina. Machallah, machallah. Ɓe anndi diina kan, ɓe anndiri diina kan jikkuuji moƴƴi ɗin, ɓe janngaali ka taw. Naam. Donc, Nelaaɗo ka si ƴetti piyal e honno, misa Nelaaɗo. No woni, Ustaz? Ndaare, Allah ni'i mo jikkuuji labaaɗi si o ne'i. Pellet. Si o neli mo taw. Pellet noon. Labaaɗi. Goɗɗo waawataa ka hoore leydi o critique Nelaaɗo. Naam. Ɓuri fanɗude taw. O jamma, o payi ɗum dusu ɗum. Ɓe jammi mo Mokoba Al Amin. No woniri. No woniri. Nelaaɗo ngurndan maɓɓe na fof. Naam. Woni fof. Naam. Nelaaɗo fenata. Piiji kala ko bonɗi, paykuyagal e paykuyagal on. Machallah. Jooni noon, si on ne'iraama, o njanɗi hoore ɗin, ɓen heeferɓe on saa'i, maa ɓen majjiyankooɓe on saa'i. Ka paykun ka woni boobo, ɓe mawnini ko sabu honɗum peewal makko ngal. No woniri. Ɗum waɗi ɓay o nelaama, o yottini ka diina, juhaali ɓe buy battine maɓɓe. Naam, naam, Ustaz. Ɗum waɗi. Ñande Nelaaɗo darno sala sallam ka fello, yoni ɓe aro. O acciti golle mum de fii on non. No woni. Ɓe anndi ko paykun fiiru. No woni. Paykun o waɗay ko goonga. Ɓe anndiraamo fena. No woni, Ustaz. Ɓay non waɗi ɓe anndiraamo fena. Ɓe waɗi ɓe nooti. No woni, Ustaz. Ɓay ɓe nooti, ɓe jaɓi. No waɗee misal ka defte, mutaala, taala janngeteeɗe. Wo goɗɗo ko suttuno fenaande. O yaha e wula, o sonka. O ina faabee lan, faabee lan, wullii la aranii lan. Jamaa on fof accita golle mum, ɓe yaa ɓe faaboo mo. Ɓe tawa kadi ko fenaande. Waɗi go'o. Ñande goo kadi, o waɗi sifa ɗum ɗo woni e wula, faabee lan, faabee lan. Ɗum ɗo e ɗum ɗo arani lan kulli. Woɓɓe ina miɗa anndi ko paykun fenay ko. Woɓɓe ina no gasa anndi ko goonga. Hooliɓe yahi ndaari. Tawi ɗum ɗon kadi ko fenaande. Ñande goo kadi noon o wedditi, kullil arani mo soobee. Allahu akbar. O faabi, o ewni faabo, faabee lan, faabee lan yo jamaa. Ɓay ɗon e meɗen anndi mo fuɗɗike kadi. Jooni ɗon ngin ñaami. Machallah. Won ɗum addi ɗum. Ko ɗum waɗi ka telle ma ɗin piiji, o tigi nodde mo haray. O noddugol e diina no mari coɓɓuli tati. Jaaraama. An wonɗo noddude on, ɓe no daa'i. Naam. Addaa'i no mari muwasafat. Noddoowo no mari akhlaq. Naam. Noddoowo no mari akhlaq. Naam, Ustaz. Hiɗa mari jikkuuji moƴƴi. No foti si ɗa noddude goɗɗo an e hoore ma hiɗa korisi hoore. Mais si a mara jikkuuji moƴƴi, a waawataa noddude goɗɗo. La tastati an tudarrisa an-nasa al-akhlaqa wa anta lam tatakhallaq bihi. Naam. A waawataa. No woni, Ustaz. No woni. Durusul akhlaq wonay e ma taw. Naam. Mais si an akhlaq a mara akhlaq. Kay no, ko ɗum zuwi hay ka needi men. Jaaraama. Hay ka needi men. No zuwde, no zuwde, Ustaz. Ko ɗum waɗi an jannoowo, an wonɗo noddande Allah, ko ma wona hiɗa mari, an hiɗa mari muwasafaat yeɗɗuɗi. Naam, Ustaz. Ɗiɗi on, on jaaraama, an Ustaz. Kadi wonɗo ano noddeede on. Wonɓe noddaade ɓen, wonɓe wonɗa nodde ɓen, noddiraaɓe hikma. Jaaraama. Ud'u ila sabili bil hikma wal maw'izatil hasana. Noddaaɓe ka Allah, na ya nodduɓe ka ma'a. Nodduɓe ka Allah, wona nodduɓe ka ma'a. Naam, Ustaz. Ko bil hikma, wona an tagi, wona naata ɓe. Way, way. Eto tun, amma peewango e juuɗe Allah. Naam, Ustaz. Hay Annabi Muusa, ɓa Allah neli mo ka fera ko nin mo, fa qula lahu qawlan layyinan. No woni, Ustaz. Heɓa hikma. Naam. Kono si tawi noddo o mara hikma, o mara faamu, gere waɗay ɗo. Mara jikku moƴƴo. O mara jikku, ɗum ɗo waɗay. Way. Ko ɗum kadi heewi ko yimɓe ɓe mara on hikmaaji. Pellet, Ustaz, pellet. Ɗum woni ceernooɓe ɗo seeɗa ɓe ni, ɓe mara ganndal hay seeɗa, kono si ɓe wowli, noototo buy. Way. No woni ɓe mari ganndal, si ɓe ɗumannike, si ɓe noddi, nootetaake. No woni. Ko ɓurdi ko faamu ngo. No woni, Ustaz. Goɗɗo no janngara o faama fes. Way. No woodi woɓɓe ano faami. Hiɓe anndi ka piiji ɗin waɗete. Kono wona wonde mana ganndal théorie ngal ɓe ara ɗuuɗa. Naam. Haray wona on ɗo noddude, ko ma heɓa on hikma. On jaaraama, Ustaz. Tigi kadi nokkuure men, si a noddude goɗɗo, ndaare saayo. On jaaraama, Ustaz. A nodda yimɓe hakkunde yimɓe. Felaama. Ara a wirtay mo ni. Naam, ara moƴƴa. Ara hersinii mo. Ndaaray. Ɗum ɗon fof. On jaaraama. Ɗum ɗon haray no tataɓum, tataɓum. Ara ɗum ɗum. Si o tigi janngi, o gollitiri, o noddi faade ɗum, haray ndu noddaandu no mari conséquence. Naam. Ko laa budda bis sabr. On jaaraama, Ustaz. Ko ma o muñño. On jaaraama. Ustaz, ko ma o muñño. Naam. Welaafi. Naam, Ustaz. Ko ma o muñño. Ka daawa, ko ma jokka manhajul anbiya. Naam. Annabaaɓe ɓen fof nodda. Ha. A ɓe ɓuri moƴƴude. Pellet, ɓen ɓe Ustaz. Allah neli. Pellet, Ustaz. Alaa e maɓɓe mo tampinaaka. Alaa e maɓɓe mo lorraaka. Alaa e maɓɓe, woɓɓe ara ko ɓeyngu maɓɓe contribué e fii. Wa, wa, wa. No woodi annabaaɓe ko waraaɓe. Kono ko muññogol. Naam. Woodi yo ni misal e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Pellet, Ustaz. Yen tun misal e makko kanko Nelaaɗo. Yo ni en ko ɓe yahuno Taif. Pellet. Ɓe yahi noddugol ɓe. Pellet, Ustaz. Bandiiji wonɗi Makka ɗi on saa'i, a'immatul kufri, Umayya ibn Khalaf en, sifa ɓen en. Ɓe yiitide yimɓe Taif ɓe, si Muhammad yahi ton, raɗee mo. Feree mo kadi. Naam. Ɓe faamodiri. Jooni noon arɗo nafugol ɓe. Ɓe yimɓe. Nelaaɗo seeni. Kamɓe tan ƴeewi ko jam. Ɓe fuɗɗi noddude tun, ɓe immini paykoy e rewɓe, jofooɓe. Fiɗi ɓe, barmini ɓe, alaa ko waɗaali. Ɓe ari haa ka ɓaawo saare gila e leggal ngal. Jibril ɗum ɗo du'o. Ko ɗum huɗo. Mi waɗa golle am. Nelaaɗo ɓanndi sooke mum wonde ini. Naam. Allahumma ighfir lahum. Fa innahum qawmun la ya'lamun. Wallahi. Allah yaafo ɓe. Pellet ɗum. Wallahi ɓe anndaa si ɓe annduno ko ɗum jokki ko. No woni. Waɗayno. No woni. O yii inshirahu sadr. No woni, Ustaz. O yii inshirahu sadr. No woni. Mi ƴettano misal kadi ko Fathu Makka. No woni, Ustaz. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Fathu Makka. Ɓaawo o yii beru heddiiɓe ɓe. Ha, pellet, Ustaz. Wallahi ɓe waɗi mo ko kaari. Ɓe yaltini mo saare nde o jibinaade. O réfugié ka neenena makko Madina. No satti koy. Munawwara. Ɓe woni o formi état ɗon. O arti yettiti saare. O nangi ɓe ɗum baqaya al kuffar. O nangiti ɓe fof maɓɓe. O nangiti ɓe. Umar inni waren ɓe fof. Way. Abubakar inni gollinen ɓe, radiyallahu anhuma. Kono Nelaaɗo tigi jooni lanndi ko honno hannde, ɓay hannde mi waawi, ɗo miɗo waawi on. Pouvoir makko honno hannde mi sikkude mo ɗe. Ɓe nangi fittangol mo paɗe mo jaamal. Masha Allah. Karimu, akhi karimu, ɓe si, ɓe ɗum, ɓe ɗum. E jooni. Nelaaɗo naani, ndaari ɓe, izhabu antum tulaqa. Wallahi. Yahee. Hiɗen. Naam. Ko hombo waawi waɗde ɗum? Ko hombo heɓata ɗum, waawata heɓude sifa ɗum ɗon? Ka ɗum annaaɗo. Kamɓe ɗum ɓe yaafi. Ko on le woni ñentinteeɗo men. Haray ka da'wa ka mamu. Inchallah. No heewi da'waaji men. Iɗa waɗa da'waaji nokku goo. Ɓe yenne. Ɓe wowle haalaaji moƴƴi. Pellet ɗum. Ɓe aybina. Wurin toon yahay toon jooni haa ɓe tunnini. Ɓe woltana ko ɓe waɗi. Kono ya anndu ka da'wa wonɗa. Naam. Da'wa ko ma waɗa manhaj. An nodda ɓe woni ka Allah, na e ma wonɗa ɓe noddude. Aywa, ko ya noddu ɓe. Ɗon ɗon on, ko an moñño. Yaajina fannu. Alhaali on ko noon. Naam, Ustaz. Faami? Haray ko ɗii ɗoo masalaaji ɗoo. Julɗo, jaɓuɗo l'islam, ɗii ɗoo no waɗɗii mo anndugol. Naam. Ko ɗum waɗi ɗii ɗoo seeɗa, ar résumé. Imaamu Shafi'i rahimahullah, kanko tigi, naam, o ndaari ɗii piiji ɗoo nayi. O inni si Allah jippinaano hay e huunde e mofte makko ɗen, hara, naam, sinaa ɗoo piiji nayi wonɗi ɗin ka asr. O janngi to inni, wal asr. Ɗii ɗoo ɗi yewtuɗen ɗoo nayi, ɗi mooɓondiri ka simoore asri. Machallah. Allah wondiri wal asr. Inchallah. Baada auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillah rahman rahim. Inni wal asr. O wondiri julde ɗan saha. Maa ɗum saa'i, maa ɗum jamaanu, maa ɗum sa'a. Tan. Tan. Ko woni e yeeborde buy hannde. Allah wondiri ɗum ɗo. Naam. Ko ene pellet. Neɗɗanke ko perdi. Bani Adama ko perdi. Pellet. E nder ɓen perduɓe, o yalti ko hombo woni perdaali maɓɓe? Illa istithna. Illa waɗaati istithna. Illa alladhina. Sina ɓeya yimɓe, amanu, ashabul iman. Yimɓe amanu. Iman heɓike aussi, ilmu heɓike. Naam. Naam. Wa amilu salihat, waɗi ɗum wala amal. Wa tawasaw bil haqqi, ad-da'wa. Yani al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Naam, no woni sa. Wa tawasaw bis sabr, as-sabru ala al-adha. Naam, sa. Donc, ngol suurawol, tosokol, ka bindi, mais tuktabu bi ma'i zamzam. No woni sa. Ngol ɗon no mofti. Ko waɗi Imaamu Shafi'i maaki. Naam. Si wonno Allah jippinano huunde Qur'aana o, hara ko ngol ɗo pet, simore asli. Nde yona ene mofti. No woni sa. Woni ɗaɓɓi kon fof. No woni sa. Ko waɗi Ceerno Ibn Bukhari, o ɓuro on ka hadis. Naam. Kanko deftere makko nde, ko nde dambuɗe jeetati. Naam. Kono o fuɗɗori toon dambu aranal ngal, baabun. Naam. Al qawlu, wowlugol ngol toon. A wata wolde a janngaani. No woni sa. Qabla al amali, ado yiɗa gollude. No woni. Wona ya gollu a annda. Ko Allah kadi daali, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." No woni sa. Haray ko ɗiɗo seeɗa. Jaaraama. Min kadi mari ko mi ñogga ɗo. Jaaraama sa. Mari ko mi contributa. Jaaraama sa. Tellem siɓɓe men juɓe ɓe yiɗi ɓe kala ka ɓe woni. Inchallah. Hara wona yiingo mon waɗi ɗum. Min kadi mi tori ɓe. Inchallah. Yo Allah lan ɗon. Okkoran baraji ɓe ko mi contributa. Inchallah, inchallah. Kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ustaz, haray on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, o yoɓa en en fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray ɗo on weltanto jama on ɓe ɗuuɗuɓe, ɓe seenike, ɓe towlike, ɓe jentike en ɗo. Haray on weltanto ɓe ɗuuɗi moƴƴa, en wawata addude ɓe ɗo ɓe fof. Haray ko weltanagol ɓe tigi tigi on, toro Allah subhanahu wa ta'ala on yo weltano ɓe. Haray Cheikh Ibrahim, haray on yewti en ɗo yewtere labande, on faamini en ɗo ko kelɗi, yo Allahu o waɗu men, menen kadi nani jaɓi, waɗana en ɗum en fof. Haray mi weltanike on moƴƴa, haray ngal ɗo gandal ko non woniri, ɗe reeni alhaali aduna o hannde, ko pellet si on tigi annda huunde nden o wata nde waɗde. Haray ɗo noon tellement ko ɓee ɗo weltani on, haray hiɗo waawi maakude numéro téléphone mon on e honno ko waawoton humpitoreede kon. Haray no woodi kadi sa faalaaɓe anndude onon Cheikh Ibrahim, haray ko on jibinande honto, inchallah. Naam. Ok. Yo ala noon ɗum. Naam. Mi wiyta innde an Ibrahima Thalis, ko ɗum ɗon annda ka l'école ji. Naam, naam, naam. Firane en Thalis on seeɗa. Thalis ko waɗi hari meɗen ɗuuɗuno. Naam. Aɓe janngayno collège, Ibrahima ɓe ɓuyno toon, ɓe senndindiri min. Inchallah. Yani a Thalis ko tamyiz. Inchallah, inchallah. Fii senndindirgol. Ibrahima awwal, Ibrahima Thani, Ibrahima Thalis. Naam, hay menen tigi ka koɗoli amen ngo noon sa. Woni ka kaydiiji fayda, woni ka golludugol. Alhamdulillah. Hay ko ɗum ɗon men woni ɗon, ko ɗum annda jooni. Inchallah. Haray ko Ibrahima Salis, ma ɗum Ceerno Ibrahima Diallo femmani men. Inchallah, inchallah. Haray ko jibinande ma mum, ko neno. Naam, inchallah. Haray ko numéro téléphone am o, ko 627. Naam. 89, 34, 86. Inchallah. Orange. Inchallah. Ko ɗon gollata, gollitirde. Inchallah. Ko mar noon Celcom. 627, 89, 34, 86. Ok, inchallah. On jarama Cheikh Ibrahima, o weltanama fota, on jarnama moƴƴa. Haray musidɓe ɓen o weltantoɓe moƴƴa. Haray ɓe buy e maɓɓe ɓe du'anike on ga moƴƴa. Ɓe weltanike on moƴƴa. Haray tigi tigi o woni welo welo molanango. Haray oɗo numéro mon Cheikh Ibrahima ko oɗo woni ka réseaux sociaux? Naam, ko oɗo woni ka réseaux sociaux. Naam. Oɗo ka WhatsApp. Kadi way ko oɗo woni ka réseaux sociaux. Numéro ji ɗo. Inchallah. Ɓay ɗin ɗo naka on no ka réseaux sociaux woni ko ɗo weeɓitaɓe. Naam, hiɗo wayɗi makko ɗo sage. Ɓayɗe ngeli no woodi woɓɓe kadi hara ko ɗin ɗon arangata ɓe. Miɗo mari kadi Celcom. Naam. 657. Naam. 84, 52, 68. Jarama. Celcom. 657, 84, 52, 68. On jarama, Oustaz. Haray mi weltani ko min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude joddi. Haray hiɗe wawi hattude ɗo. Haray en alaa e jottinde panndi, ɓayro haray jamaa on no etaade no waynondira e suumayee o. Haray ko woodani en ko weltanagol ɓe, jarna ɓe. Haray inchallah weltanaama, on jarnaama moƴƴa. Haray hiɗo waawi en waɗande du'a waynanoɗon inchallah. Naam. Haray mi weltanike Allah, haray mi weltanike jamaa o fof. Inchallah, inchallah. Mi weltanike ustaas en kadi wonɓe wakkilanaade fii o da'wa no yewtira haa o ara. Inchallah. Donc haray yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin, amin. Yo Allah lanɗo waɗu en nani jaɓi. Amin, amin. اللهم ربنا تقبل منا. Amin. تقبل منا أعمالنا الصالحة. آمين. اللهم تقبل منا قيامنا. آمين. وصلاتنا. آمين. وزكاتنا. آمين. ودعاءنا. آمين. واعتكافنا وصيامنا وصيامنا. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين، آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم يا مقلب القلوب. آمين. يا مثبت القلوب. ثبت قلوبنا على إيمانك. آمين، آمين. ومحبتك ومحبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وطاعته. آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hara weltanaama ustaas ɓe buy ɓe windi ga, kono oɗo ko suka wiyeteeɗo Mouhamadou Wuri. Haray mo wi'i, "Barakallahu fikum ya ustazna." Haray no gasa on annditay mo inchallah. Awa albarka ustaas, haray en e sa'aaji arayɗi ɗin kadi. Jazakum.